ko bismotode kala fasihinte kumpitiɗo dartol l'islam ma jangin mande tindin mande bismo ɓen mantoɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha e ɓen walli fiiɓe waɗɓe hen ko ina mantini ko ina wallita weltina armantu giɗo am jom ñalngu haltine annabi o woni ɓurnaɗo am jom ñalngu altine annabi o woni ɓurnaɗo windere armantu giɗo am jom ñalngu altine annabi o woni kettoɗe yewtere men madhu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam armantu giɗo am jom ñalngu altine annabi o woni ɓurnaɗo windere armantu giɗo am jom ñalngu altine annabi o woni kettoɗe yewtere men madhu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam armantu giɗo am jom ñalngu altine annabi o woni ɓurnaɗo windere yewtere madhu rasulullahi ko hebletede e radio men Daka FM 94.9 yewtere madhu rasulullahi ko yuɓɓintede e kala altine e oɗo waktu yewtere madhu rasulullahi heblanten ɗum ko musidɗo men ceerno Mouhamadou Siraji Sarr yewtere madhu rasulullahi ko hertanide dartol l'islam ko rewidinde gurdam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha e sahabaɓe mum yewtere madhu rasulullahi ko bismotode kala fasihinte kumpitiɗo dartol l'islam ma jangin mande tindin mande bismo ɓen mantoɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha e ɓen walli fiiɓe waɗɓe hen ko ina mantini ko ina wallita weltina armantu giɗo am jom ñalngu haltine annabi o woni ɓurnaɗo am jom ñalngu altine Daka FM ɗo eɗen tawe e jokli kala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tagal yettude Allah e julde nelaɗo mum Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko jurade Cheikhna Tidiani Tajul Arifima ɗo ko yewtere men madaha rasul nde eɗen kebla e kala altini e oɗo waktu tawi ko e yewtere heerini hettanide dartol l'islam kono kadi ko e yewtere heranide nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam toon to ñañale ka écralagal ngal tawete toon ko ceerno Abdoullahi Ndiaye ga studio mo Mbour e Gounass tawete ka ko musidɗo mon wooɓe heblande on nden yewtere madha rasul goto e ɓen Siraji Sarr tawi no mbiruɗen guila e gardide eɗen jogui koɗo tedduɗo yadude on ceerno Ibnu Oumar Lo ceerno Ibnu mo ceerno Khalidou Lo goto mo ganduɗen goto yewluɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko minen gari heblande on nden yewtere so rewelede jomiraɗo degui no mbiruɗen en calmini dendagal gollediɓe ha e satidiɓe ha e hettiɓe tedduɓe to wayno tawi jokli ɗi kala ɗo e galle mo Daka Média calmini e garrogol ceerno Mouhamadou Siraji Alhassane Mbaye Seydi Alhaji Mouhamadoul Bachir Ban no ganduɗa ko ceerno Siraji Diallo Pinal janggowo kala goto foof ɗo Allah hinni ɗum ko wayno service commercial Mour Sambolo yaadiɓe mum Siraji Hammi Cissé toon to rédaction e dendagal haraleɓe taweteɓe ɗo kamɓe kala e kuuɓal ha e jeyandiyankoɓe fitoɓe galle on foof e kuuɓal kala ɗo hettiyanke tedduɗo woni ha e noddiyanke onon kala bismama e ketki malaki afki bisimilla men ekkiɗogol yewtere madha rasulillah nde eɗen keblane kala altine oɗo waktu tigui no wowi waɗe e kala saaha inchallahu taala commune mon hande ɗon studio o français il baɓe hande o wi
ɗaccata studio wonay clim tam ɓuuɓat kono noon to mum to wulat jaw inchallahu taala seydi ceerno ibnu oumar ko adi kala hettiyankoɓe ɓen tedduɓe ana ketti oɗo saaha ceerno ibnu oumar goto mo ganduɗen goɗo arde waɗa ɗo ko waɗi fayida goto jaaho e dinguiral ngal waɗa ko waɗi fayida bisimilla ketki malaki afki caggal nemi mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh armantu kiɗo am jom ñalngu haltine annabi o woni ɓurnaɗo ceerno siraji din mi salmini mi juurimama mi ñaguimama du'aw mi neldima du'aw ko noon calminiranmi Daka FM fof ko noon calminiranmi kadi ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba mo ganduɗa ko on woni khalifa men woni ceerno men woni wasila men ɗum noon wadde ko ɗon kadi ndewaten calminen ceerno Ibnu Oumar Ba calminiren noon kadi galle o fof garten ɗo e Daka FM e galle o calminen ardiɓe e liggotoɓe hen ɓe kala kadi eɗen duwono bandiraɓe fof ganduɗa ko liggotoɓe Daka FM eɗen mbiya yo Allah tabaraka wa taala ɓeydi sembe o wadde hen cellal bi jaahi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kadi mi salmitimama no fewi ceerno Sirajuddin en gari ɗo notitade émission mo ganduɗa ko madahal nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon wadde min calmini min juurimama min ñaguimama du'aw min calmini foof min juurima ɗumen a jarama no fewi seydi ceerno Ibnu Oumar goto e awluɓe nelaɗo law sallllahu alayhi wa sallam kadi ko goto e musidɓe andam musidagal e banggueji fof tenki andam gati ko miñirato yo Allah sellindole ɗum e mbaɗowo golle bade fayida no fewi ɗon noon e calmini galle o kala e kuuɓal neneji ɗi kala kamɓe kala eɓe lomtono ene salminde dendagal galle o en calminiɓe foof aɗo amana aɗo chifa ɗo ken calminali baba soada ɓe mbi Samba Lo salli jama sifa o yo Allah junnu gurdam ɗam calminen ɗon nene wuuri Saïd e soknaji men Fatima Lo Dieynaba Lo nene wuuri min calmini galle o kala sokna on no ganduɗa ko Dieynaba on mbiruɗen nene Mariam Fall ɗo amana ɗo en calmini ɗon nene men Habi Lo kamɓe kala e kuuɓal en mbiɓe jaam Allah e kisal ko ene tawi ɗon ko ene ceerno Halidou Fall Abou en Oumar Seydi Ali ganduɗa ko goto e awluɓe nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam calminiɓe kamɓe foof e kuuɓal toon to galle ceerno Halidou yo Allah ɓuɓamo so tawi o dañi ɗum ɗo ko hunde wonde fayida no fewi kono kadi mo handi hen gati o tampani l'islam o ligganima l'islam no fewi to woni to ɓernde ɓuuɓat ceerno Ali Lo a toon to kay haydi en calminimo salmini dendagal ko ene tawi ɗo galle ɗo oto saaha en mbiɓe ketki malaki afki dokken calminali ceerno Saïdou Lo yo yettin foof tan en mbiɓe kisal Allah e mabɓe en mbiɓe bisimilla maɓe ketki malaki tawi ko hande o bismade ceerno Ibnu Oumar mo ganduɗa ne waɗa e terre o ko waɗi fayida e banggueji foof ma en kaal ceerno Ibnu Oumar e gurdam mum to banggue no yarata e ɗum kono kadi ma en kaal ceerno Ibnu Oumar mo ganduɗa kala ɗo toƴƴitande ko ina jangganma alqur'ana ma o nawdani fannuji kewɗi e ɗum ne kadi ma en junno e ɗum no ɗum arde e makko kono kadi gonkon makko toon to Sehil Baɓi ma en gaare ɗum nde wonde on golle baɗe fayida ɗe eɓe golla kono ko adi e ɗum foof ceerno Ibnu ko heeɗiyankoɓe bene jiiɗi siftinede e worgol ɗo ceerno Ibnu Oumar Lo nde wonde ko ɗiɗo duɓi cakkitiɗe no wawi tawa ɓurani duumade ɗo no fewi heɓtinde dande nde ɗum to banggue yimede hande setti série naati kadi e elowe kewɗe a andama kono so tawi oɗo jimo holkonko tan ene ɓuura hewde e joomen ɓe ganduɗa ko namdittoɓe heɗotoɓe mo welaɓe e ɗum so tawi min jiiɗi famde seeɗa e meftande tan dartol wolkonɗo ceerno Ibnu Oumar to jinnaɓe e kotki oɗo saaha ni hay asli o inchallah e caggal ɗum ceerno Ibnu Oumar kadi ko janggo o holɗo ceerno Ibnu Oumar oɗo saaha woni bisimilla mi salmitima mi juurima mi weltima kadi e namdal he nde tawno ko namdiɗa ko namdal bangal fayida
heewi ɓe ngannduɗaa ko heɗotooɓe ma taw ko heɗaade heetankaaɗi ene njiɗa anndudema taw keɓaani anndudema nde tawno so tawi a woni jimoowo hankadi ne daane ma ne yaha partout ɗum noon wadde yimɓe ɓe ne keɗoma taw nganndaama ibnu oumar lo noon so tawi a naamdima ibnu oumar lo noon so tawi a naamdima hol gonɗo ibnu oumar lo ibnu oumar lo ko ɓiɗɗo madina naajo ɓiɗɗo sénégal naajo mo ngannduɗaa bamum wiyete ko ceero khalidi lo to madina ala majjuɗo ɗum noon wadde so tawi wiyama ibnu oumar lo tan ko ɗon o nototo to gal ceero khalidi lo rahmatullahi ko noon kadi en ɓurani wonde ɗo no feewi kono eɗen gara ɗo eɗen garta ɗo no jeeyɗon nde tawno almudo janngowo ene wayno jeeya ko wuuro mum ni sabu ka janngowo ka jahowo eyi an kadi ne nde gartuɗa fof taw ko jultude walla ko wayno daaka en ni kono falillahi alhamdu noon ko ɗo jeeyeɗen ko ɗo parnortoɗen kadi ko ɗo gonɗen yo eɗen jannga noon to sehli baabi to ene toon ɓurɗen heedde yo ko oɗo woni ceerno ibnu oumar ceerno ibnu oumar min ji aɗa welliti e fannuji kewɗi kono kadi sha'iragal ngal aɗa ɗowli hen no feewi rottitade caggal seeɗa hunde fof ne jogoo ko woni sababu natnuɗomo hen kono kadi wonmo jeeta ne welma ha yoore on saaha ɗum duñma e wonde sha'ir walla hitande ɗum fuɗɗani e ma bisimilla enen kam mataw sha'iragal en gartan mataw Allah ne waɗi en sha'ireji sabu majjani galle o eɗen jogui mawniraɓe men ko yimmoɓe annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɓen noon koye mum en jiiɗen weeli en sabu enen seɗen teskiro gila koye sukagu ala no poɗɗen en jooɗoto no ƴetten tamen ala ko mbatten so wona mbaɗen comme fijirde ni kurloɗen gonen e mantude annabi o sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi kam mantude annabi o sallllahu alayhi wa sallam wona fijirde kono on saaha wonno ko cukagu jaggi en enen jaggunɗen ko fijirde gonnoɗen eyyi eɗen jaaha noon eɗen mawnide hen haqiqat hila haqiqa tan nde battuɗen mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam gongiri e gongo ko eta 2019 en eyyi hedde nden tan battuɗen mantude annabi tigi nden kadi battuɗen wadde ko batten hen ko foof gila e son uji mumen eɗen jaltina eɗen lance yimɓe ne keeɗo foof machallah nden tan kam battuɗen yimde annabi sallallahu alayhi wa sallam no gandirɗen inchallahu taala igi gurdam ma ɓuuri ɗumade ko toon to Mauritanie e gargollal ma woɗɓe jogdiɗa yaadu hol ɓoftoɓe ma mana hol ɓe jatata so tawi aɗa jogui ɓen yaadima toon to sehil baabi ɗowne kadi eɗen keɓtini wonɓe ganduɗa aɗa yaada e muɗumen kono ko programme tan ko ɓeeɗo woni ɓe ganduɗa sa noddi kam tan ɓe garat so a noddiɓe mi arat so tawi ene woodi ɗo e wuuro he naam so tawi ko toon to sehil baabi eɗen jiiɗi toon ɓe ganduɗa ane muɗum kewani sirtude beele ko ɗum programme gaɗɗum mbaɗɗon ko groupe tan walla ala ko ɓe ɗoftoɓema tan ɗo jaada fof ɓe jaadatema ɗum caggal ɗum ne kadi ma en garoy e won ko ganduɗa oɗon golla toon ko woni yuɓɓinde conférence uji ɗi e nini ɗi ma en gartu kadi e wawde ɓurɗo yañade e composition mo ganduɗa oɗon mbaɗa ɗum e kala ko wayno son uji ɗi wattude hen ko ganduɗa ko ina welna ɗum ko wayno instrumental uji ɗi wawde fewnude ɗum ha yuɓɓa taw kadi koye mbaɗi studio ɗum en garoy ɗum inchallahu taala ade nden no mbiruɗen so tawi ceerno ibnu oumar ne golle ɗeɗo golle ne wawi taw wonɓe yaadata ko noon tigui eɗen jogui musidɓe men ɓe ganduɗa ko musidɓe gongiri e gongo wona musidɓe yeeso tan ko musidɓe yeeso e caggal ene dari gam yidde ballodiren hen ene dari gam yidde kadi mumen e annabi sallllahu alayhi wa sallam nde tawno so yiiɗa annabi sallllahu alayhi wa sallam jarantama tampude hen wadde ɓe enne jaran ɗumen foof en jaran ɗumen tampude hen jaran ɗumen wadde hen guiɗi mumen foof jogui musidɗo gongiri e gongo on wiyete ko Khalidi Diallo
on woni mo jimdanmi on woni mo jimdanmi hay hanki emin jogui so momin badduno min goppitimo hanki ñalawma hanki o on yere Khalid Diallo on jimdanmi on goɗɗo nan toon en wiye Ibrahima Sow on kadi ko hen jeeya on kadi min jimde koye groupe e jeeya ko groupe min jogui en jogui goɗɗo nan toon wiye Ndongo on ne koye groupe e jeeya eɗen jogui goɗɗo nan toon en wiye Demba Sow on ne koye groupe e jeeya wadde minen ɗo foof ndendata toon kala to min jaaha taw ko minen jaadata inchallahu taala kala to goto o yaɓɓi goɗɗo on yaɓɓa ɗon so wona taw wonko haaɗi ɗum yaade kala to gimmani kam minen fof jaadata kadi amin belti e wondude amen saabu ananta hen ndeeƴe walla kaari en baddini walla goto ñima goɗɗo falillahi alhamdu ɗum ko yettere Allah ngo golle Allah no feewi ɗum noon wadde mbeɗe ñagonoɓe Allah kamɓene cellal e juutde balɗe mi ñaago Allah kadi nde ɓoynata hakkude amen kono mi salminiɓe haa to Sehli Babi kamɓe kala ɓen toon oɗo saha tawe inchallahu taala tigi ngal jaarigal groupe o lewɗon joganima inde ke eyyi groupe o min mbiyatamo ko groupe Hubbur Rasoul groupe Hubbur Rasoul min mbiyata on groupe eyyi nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam yallah tabitan enen e oɗon groupe minen fof koye min jeeya inchallahu taala e ɗum ko waɗi nde eɗen garta e ngal dawal to banggue gurdam no oɗon jaara no oɗon yirloro programme mo joguiɗon nanɗo ceerno Ibnu Oumar fof ne andiri mo gueɗe ɗiɗi wawde misude alquran e fannuji jirtude kono kadi e weledade mbawɗo yimde e fannuji fof holto min keɓata ko ena wona to fam noppi taw koye dande settude sérinde taw koye ɗin jimɗi belɗi inchallah e caggal ɗum ɓoyata min garta e ma taw kadi koye fannu alquranil azim inchallahu taala hamdan mi yetti rabbana hamdan mi yetti rabbana allah wujo men waɗana bajo ayunde nandata annabi woni he Mustafa woni cuɓaɗo kanko woni giɗo allahu rabbana bajo ayunde nandata woni allah tabarakahu wa taala jibina kama yata annabi ko mu yilato haytata ko mu yilato haytata woni Allah ko mu yilato haytata mo rokki alɗat wasata o rokki giɗo makko Muhammada kanko wiyete Ahmada he annabi Mustafa tokkano kala dokke fandini duuɗiɗo duniya ani yondini rasulunul yaɗo makkata perɗole nayi to taybata collirɗo jaarde annabi fo yo jaar so jon fiso soose walla pular mone woni jaarde fo yo jaar nde tawnoɓe batabar he annabi Mustafa mami mantu jibina aɗo makkata hay sinno ɓure mi homnata Mustafa Muhammadun Hamidun Rasulullah inul yaɗo makkata annabi jinneji jaɓɓima Mustafa nde wohirni gam yaade taibata annabi umuma bada seedima de ɓirduɗa mbortunewrema annabi umuma batane seedima
ɗe ɓirduɗa mboltunewrema jullare ñuñi e vergo ma moloti ene ñembe rasulallah jullare ñuñi e vergo ma moloti ene ñembayaduma wa jullare ñuñi e vergo ma moloti ene ñembayaduma rasulallah marimantu jibinaɗo makkata hay sinno ɓure mun mi homnata wa jullare ñuñi e vergo ma moloti ene ñembe rasulallah alhamdulillahi maltoyen wursiyo biyateɗo ahmada wa jullare ñuñi e vergo ma moloti ene ñembe rasulallah jinneji jaɓɓi ma mustafa dow hirndingam yaade taybata wa jullare ñuñi rasulallah moloti ene ñembe rasulallah jinneji jaɓɓi ma mustafa dow hirndingam yaade taybata wa jullare ñuñi rasulallah moloti ene ñembe rasulallah salmananalma to taybata o siñi weltare hawmo gawa jullare ñuñi rasulallah moloti ene ñembe nannabiye salmananalma to taybata o siñi weltare hawmo gawa jullare ñuñi kala jiɗɗo annabi moloti ene ñembe rasulallah arrabbi dinowe kala ko daña ɗum dañira ko sabi muhammada jullare ñuñi biyenan moloti ene ñembe yiɓe hubbu rasul muhammadun amidun rasul lillahi nulo yaɗo makkata wa jullare ñuñi e vergo ma moloti ene ñembe rasulallah ayumuma bat ni seede ma ɗe ɓirduɗa ɓortunore ma wa jullare ñuñi e vergo la ilaha illallah moloti ene ñembe rasulallah ayumuma abata ne seedima ɗe ɓirduɗa ɓortunewre ma wa jullare ñuñi rasulallah moloti ene ñembe rasulallah salmananma to taybata o siñi weltare hawmo gawa jullare ñuñi la ilaha illallah moloti ene ñembe wadde non mbiyen arrabi dino e kala ko daña ɗum dañira ko sabi muhammada wa jullare ñuñi la ilaha illallah moloti ene ñembe rasulallah momanti annabi wallahi o daña jam mantanaɗo annabi wallahi o sumada e vergo ma moloti ene ñembe dumawa nabi jarama no fewi seydi ceerno ibnu omar ceerno ibnu mo ceerno khalid yo allah sellin doole beltima e ɗum no fewi weeli weltini a jaabiɗo kam kono fuɗɗo o kam jaabiɗo ɓuuri welde nder ko jaabete komi ɗeɓatarde saabu heɗade mum machallah yo allah sellin doole weltini no fewi weltini ɓen yettiyankoɓe radio Dakar FM ɓen yettiyankoɓe yewtere madha rasulillah ɓeɗen keɓra e kalaltini to karallagal ceerno ahmadou ndiaye yo allah sellin doole ne tawe toon musidɗo
musidɓe tedduɓe taweteɓe toon ko wayno ceerno Ousmane Camara guiɗol leñol gollo ko tiiɗi machallah e chaine mo Gounas TV yo Allah o heeɓi donngol ngal nde wonde kala gollo e ɗum ne anndi golle ɗe mbeɓani mo woni heen katante no feewi kadi ko karalo e ɗum mo waɗa heen golle payodi ndi so ñaama toon duusoɓe machallah niyaji mawɗi ne joga pangale mawɗi ne joga ko ɗon yo Allah sellindol ceerno Ousmane salmini noon ɓinguel men ne toon to studio mo Medina Seydi El Hadji Ali Thiam ceerno Moussa Siraji Dine Sarr calminimo no feewi kay garduɗen hannde o ceerno Ibn Omar machallah en beltima e ɗum yo Allah sellindole dental ngal yiɓe ceerno Ibn Omar ndilli no feewi ceerno Moussa Fall en toon jarama Omar en kamɓe kala en calminiɓe mbiɓe kamɓe fof ketki malaki abki ma tanene mabɓe taw koko ɓurata yaaji inchallah nanɗo deɗo dande fof mi andi kam moɗo machallah ko baɗɗo fayida e ko waɗata ko so en garti hunde no jirloto ɗon ha joni e gonka gurdam almudagal eɗen eeji machallah to banggue ardude modernisation wadde modorne gueɗe ɗe nattinde hen aɗa andi kala ko welata tan goto fof ene jogui no weldata ɗum hewɓe ne donki famde gollal ngal ɗeɓa wadeno ene ɗeɓa yaltinde ngal e diine e ono noon ciɓiɗon wawde wallidde ngal sembinorade ngal bimana yaade studio ji famde gueɗe ɗe yontide naate e internet o ɗe yonti kadi ne naata e machine aji ɗi yonti kala ɗo dande yaltata enen daade ɗe jalta toon ɗum waɗi o noon elle waɗon mbaɗi e ndiɗon mbaadi wawde yaade studio ji resirde toon taw ko ɓe mbaadi ɓurdi labde ha wonane wawi fawede banggueji foof ene saaha kadi oɗon mbadda hen gueɗe ɗe ganduɗa ko weltinoje ɗi ɗin miijoji ono garde moon e holde puɗɗiɗen e ɗum wonko joofiɗa e 2019 o nde on puɗɗima wadde hen ko heewi kono beele ko nden tan puɗɗi ɗon e ngal ɗon gollal ko on waɗanɓe ɗum programme walla ala ko ndendat tan goto mon yiiɗa yaade jahon jimmon ko woɓɓe ɓe gara ƴettano ɗumen référé o walla ala honno jirlottoɗon mbimana hono ɗum arte mon eyi kañum kam no ardi amen ni kono jiiruɗa ni ko yidda amen tan nanni amen hen nde tawno kala to yidda ala dara ala ɗon sabu ko yidda amen nanni amen hen way wonde taw min jiyanno ne mbaɗa ɗum weeli amen min batti wadde son min mbaɗa hen inseri taw ko jaadude son nde tawno kullu hizbin bima ladayhim farihun wadde noon so tawi min mbaɗi ɗum min mbaɗata ko son uji ɗiɗi min mbaɗa son baɗɗo inseri min mbaɗa son mo ala inseri wela bel jiɗɗa hen fof keɗoɗa yeyi te tawno waɗi weltortoɓe ga mi waɗi weltortoɓe ɗum ga yeyi eyyi ko aɗa andi neɗɗo manti annabi sallllahu alayhi wa sallam o waɗani hen inseri o ñiŋama wadde sa waɗi hen inseri alay sago aɗa minta hen ñiŋede wadde minen noon ko ɗum woni komin gonɗa ka ñimoɓe nde tawno so tawi a daari ñiŋoɓe ɓen tardinat saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam ceerno saɗa mantamo a fotano woppirde mantudemo sababude ñiŋede nde ɗum foof arata hen en jii ɓe ganduɗa ko yimoɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam kono kala to nder a jiira ko aɓe ñiŋe kaari ko niwoy walla ko niwade te ɗum fotano wonde hen e tawno enen foof jolluɗen koye laana woota fandare men ko yettoyade montude annabi sallallahu alayhi wa sallam baraji tan darten hen wona haydara ko baraji tan darten hen ceerno eyyi ɗum noon wadde so uji ɗumin mbaɗata ɗi ko ni min mbaɗirta ɗi min jaaɗi studio min mbaɗa ɗi jogui walloɓe jogui daraniɓe hen yiɗɓe puusoɓe ɗum noon wadde min jaaha min mbaɗa ɗi min mbaɗa hen sa insériji min mbaɗa hen kadi ko nandi hen an kadi ne ko noon tan ɗum noon wadde ko ni wonno min mbaɗirta ɗi ɗigi e nder ɗe ɗon golle leno jogui mbayladi wondi hen no mbiruɗa ma dañi hen foof nde Allah nanine ɗum enen koye men gonko kumpitiɗen ɓe ganduɗa kamen ponno rokkudemo hen doole kamen mbaɗata kirtiki ɓe mbima ɗum ɗo yaadani e nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam yewcerni bon e balɗe ene wawi taw bandiraɓe ne yiyamaɗo lansa ko way noon surtout reggae jaadude e ɓurɗi ɓe hen ɓe mbiya ɗum ɗo fotano wonde ko ɓurdi ceerno ete
nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yimɓe fof pote makko enen wonno mi sikku faandare minen tan ko yettinde message uji ɗi won lettere mo nelaaɗo Allah addi kono so tawi aɗa feññina nelaaɗo Allah en mbaadi kala ɗo tawoytaɓe tawoɓe toon gandinaɓe hol gonɗo nelaaɗo so tawde kamɓe mbawa arde ma mi haalanma noon ne jogii yimɓe ɓe ngannduɗa ɓe jiyata ko mbatta ko so wonani mbaɗɗa fotiyel gotel aɗa andi ko weltintanen ɗo so waɗi ko moƴƴi mbiyamo waɗi so waɗi ko feewi mbiyamo machallah an ko mbaɗɗa ɗo kono min ko miso qur'anil karim to darim fof mbeɗa wawi misde qur'anil karim ceero mi hulata ala kulol ala e yam ceero anani mi waɗa estati jomum woni hen darat tan jawta de kono kalne mbaɗɗa tan saaha tan wone maysés jomum atto arde ma on so ari ma heɗo mo jabtoɗamo mi jabtota komo de ala mami heɗo vocal ma o mi pare mi yawta wiha lawolam sinno nde mbaɗami moƴƴere nde jiiɗa misamo nde ene weeli ceerno ayi aɗa andi ne weeli ayi ceerno andi ne weeli kono a wiyani ne weeli wadde nde jiiɗa mbeɗa waɗi bétisiyel seeɗa mi meeɗi wadde estati mbeɗa waɗi pantalon jean tan pantalon simis won saaha wonno gueɗe gardata ko bettata ala ko mbawɗa hen yeyi joni noon mi forçama yomi mis alhamdulillah rabbil alamin madine ɗo nani fof ɓe forçata yomi mis ko yettere Allah mi forçama yomi mis mbeɗa waɗi mi wutte ɗum ɗo jimi simis waaji goto waɗi kam vocal o yi ɗum a forano wadde ɗum sa jartima ceero hebbinata haala hakkillema ko ala e ko mistoɗa non wadde ko a jokkat tan haajuma e ko alqouran o yahat konko hakkille makko maɗo woni tan ko yeeyi ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa kañum ko ɗum tan welata ɗumen eyo ɗum noon wadde neɗɗo woto jaɓɓen ɓen tardimma ɓen ko tardu woto jaɓ tardimma ceero eyyi ɗum noon waɗi hankkadi a tan ko mbatta ko yaltani diine won jokka ceero a dañata kaɗa waɗa e aduna ha wasa bonnitede la nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde o addi diina o nde ceerno ɓe jalkitimo ɓe bonni ɓe kaali hen kala kene ancinamo diina o kono ceerno ko Allah tabaraka wa taala nulimo ceerno goɗɗo wawa hen haydara ɗum noon wadde enenne en ñambat ngol lawol rewde hen yeyi en ñambat ngol lawol rewde hen minenne de amin tiiɗi hen amin tiiɗe komin mbaɗata ko min jarta hen caggal min kulani hen ceero min kersirani ɗum kadi so neɗɗo en tawta amen en ko hen tawtata amen so tawi kadi wonno way ko noon ɗum ne jogui message uji jettiɗi enen ko mbaɗeten hen shahada ko eɗen ceeɗo e ɗum ɗo wonno gurɗo ɗum ne andi ɗum no mbirɗen ni nde wonde kadi wonko mbannoɗen hen suumuji kono ɗi jibini ko heewi e ɓe ngannduɗa ngalano haaju ni sa welama mbiya e heɗade hay diine ma conférence kono sababude suumuji ɗi ɗi jettoyima e nokkuji ɗi ngannduɗa ha weeliɓe woni déplacé ɓutitiniɓe groupe aji taw fof ko yidde tan haaɓe muci en nder nelama a teeno yimɓe ɓe ne poti famde an mo ngannduɗa ko joguiɗo critique e oɗo de waɗi son waɗi hen bawde buubaji elle yaɗani ya fam e nder son makko o ene jogui ko taƴa hen jogui simple sa sohli ɗum kadi wiyo nelde ɗum keɗoɗa ɗum toon waɗi waɗanaɓe beele ɓe e keɗo nelaɗo o beele message uji ɗi mbawa yettade ɗum ga ana waɗanaka ɗum ene fonno ni keɗoɗa foof nde wonde kala ko hoɗano jogui ko waɗira kono e lengal dawal ceerno yabon monsieur Koutane no mbiruɗa ni heeɗade woni yimɓe ala mumen e nder ɗum oɗon golla ɗe ɗon golle e golle ɗe oɗon jogui hen duusoɓe nde wonde saɗa yaha ko ma mbaɗa kalis ɗum e kadi koye namde heeceya e caggal ɗum ne le oɗon jogui ko eno lowe kala ko mbaɗɗon ko toon mbaɗe mbimana ko ene hande o réseaux sociaux addi ballal e kala ko jiɗɗa feññida feññinat gonka moɗon e le oɗon jogui ko eno chaine uji tawa ko kaleten ɗo ko jiɗɗo heɗoyade ɗum foof no jogui to rewata e wonɓe ngannduɗa ene jiiɗi wadde hen jawɗele dusde on oɗon jogui hen projet ji mawɗi ko ene wadde hen album aji hen jiɗɗo wonde bawɗo wonde duusol mum holɗo rewata ha yetto alhamdulillah rabbil alamin kono mbiɗani ndeysan ko laaɓande bandiraɓe reedu tagma namda ɗum saabu wonɓe ngannduɗa ene wawi nana ko kalten ko jiiɗa hebde ɗum donc andude to keɓirta ɗum wadde noon eɗen jogui scène men YouTube windi hen ko Hubbur Rasul sa windimo tan ma yi so wuuƴi garat so wuuƴi fof nan toon heeɗo sa heeɗima tan a weltorto annabi sallallahu alayhi wa sallam saaha kadi neɗɗo foti famde saɗa heeɗo son wona insuri o poɗɗa heeɗade ko jimata heeɗo o wadde mbiɗa ko annabi keɗorɗa eyyi on
ɗum noon wadde sa sohli sa yeehi to YouTube tan ma taw ɗum toon nan toon eyyi ɓe jogui yimɓe noon foof kadi taw ko heedanɓe en hen eyyi sabu ko ɓe ganduɗa ko yiɓɓe wallude en yiɓɓe daranade en eɗen jogui ɗum saabu sa yi yiɓɓe Ibnu Oumar Lo udditama ɗum ko yiɓɓe guddir ɗum min mi tinani mi matani billahi alladi ha to jooɗimi ɗo mi tinani mi matani hananami groupe yiɓɓe Ibnu Oumar Lo mi wannani hooram groupe o wonɓe ganduɗa kañumen mbaɗanta koye mumen groupe wadde ɗum ko yidde waɗata ɗum ha hande yimɓe notimen ha mbi teb ɗum ɗon ko yidde waɗata ɗum ceerno eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala yo rokku en yiɗirde sabulillahi ɗum noon wadde ko noon enen fof o innira ko Ibnu Oumar Lo kono minen inde nde min mbaɗi ɗon ko hubbur saabu ko minen fof ndendi yo koye ɗum ɓe jiɗɗuma koye mabɓe ɓe jiiɗumo kadi golle mum ɓe ceeɗi ha ɗum waɗi ɓe mbaɗanma ngal ɗo créé kamɓe woɓe ɗum ɓe yo Allah yoɓe moƴere teddugal ngal ruttiti koye mabɓe kono kadi ɓe mbaɗani ko nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam en yiigo ɗum ko wayno oɗon jubbina conférence uji ɗi ganduɗa hande o batti fusde de machallah andi toɓo miiɗi arde sehil babi gomi dañide pomuji ɗi fof or sa fode ko famden to mi nani on daƴƴiɗi kala ko wonno toon on pusi no feewi conférence uji mon ene ƴetti e médiaji kewɗi kadi eɗi keeɗe eɗi noote on organisation no ɗum arte moon e hono nde puɗiɗon e ɗum e teni ko ɗum ene toon ko yooɗi weeli e fodde kadi ko pamden e nder rendu mon onon e le oɗon jogui complet o foof mi so one toon mbaɗo conférence one toon eyyi so darima kadi e jirwinde toon yimɓe fof tawa ɗum ɗo fof sikke mataw koko waɗa programme mana koko tawtunde to fof tawate koye nder oɗo groupe mo kalɗen ɗum kadi hol cañu e programme mo gadduɗon e ɗum ɗon ene woodi no kallirɗa ni noon woori sehli babinaɓe Mauritanie ko yimɓe ɓe ganduɗa hortimɓe amen kadi ko yimɓe tedduɓe machallah programme o kalta ɗo min batti wadde mo 2021 somi yejjirani 2021 wonno guila ɗen ɓe guitta jawɗele mabɓe mbaɗa hen mbi minen ala komin jiiɗi so wona garon manto noon annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbaɗi programme eyyi ɓe mbaɗa programme mum mbiya minen min jiiɗi hubbur rasoul ko ara waɗana men programme alhamdulillah rabbil alamin noon ɗum ko yettirde Allah tan nde tawno so Allah waɗnima neema yettumo sabu fa in shakartum la azidannakum wadde noon so tawi toon ɓe mbaɗi programme somin garani programme o ene wayno welata tawi ko lillahi kadi manka weltade ɓe jiiɗata ko somin mbaɗi programme yomin gar yeeyi wadde noon min mbaɗa conférence o min mbaɗimo organisation hankkadi ne wonti hitande fof min mbaɗamo hitande fof min mbaɗa programme o guila no yaranno majjani tan premier no wayata ha hankkadi ne o darti min jetta ɗon kadi mo ganduɗa ko nen ɗo jiɗɗo almudagal tentinde almudagal so min mbaɗa programme uji en waɗa hen doole mum no feewi woni Adama Sow on min jejjittamo on ko neɗɗo mo ganduɗa tedduɗo kortinɗe en jiɗɗo en dariɗo kala to hubbu rasul dari ceerno jiita e woɓɓe sa limi a gasnata ɗum noon wadde ni programme o min mbaɗirtamo kadi groupe o no mbiɗani foof nani hen janggoɓe qur'ana nani hen saabu ko almuɓe ɓolɓe goni hen janggoɓe kadi minen fof gol ceerno Mouhamadoul Amine Liɗo eyyi so tawi a addi mis qur'an en tawe ɗon so tawi a addi sha'iragal en tawe ɗon so tawi a addi kadi sira annabi sallllahu alayhi wa sallam ene tawe ɗon ɗum noon wadde programme o ɗum ɗo foof min ndendinte hen inchallahu taala koni ardi ɗum fof ko ballal Allah ngal heeɓitori leñol nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam seeɗa ittuɗo badɗo ko so tawi neɗɗo sohli on beele oɗon keewi yaade ko wayno taccude kiire ɗi yaade wone leyɗele wattide ko nandi hen ɗum ne kadi beele oɗon keewi wadde ɗum amin dia ko wayno Mali en amin jaharon saabu Mali o ko to min mbaɗata mawludu ko to min mbaɗata Mali eyyi jiida e ko nandi hen eɗen jaaha kam ha ɓunnɗo Fuuta o foof eɗen jaaha eyyi nde tawno kadi sa jottoraki mantude annabi tan a wawi wiide kadi aɗa nodde woni nokkuji jaaha sabu ɗatar ko jangde gonɗa eyyi so tawi noon ko jottirɗa tan ko mantudemo tan hankkadi ne a janggani to noddeɗa fof aɗa wawi notoyade kono wonte noddarɗa min noddama Bamako kono on saaha koye jangde a wawi wiide aɗa yani woɗɗi eyyi ko wayno haay en jogui to musidɓe amen ɗon min calminorto sira en e ko nandi hen mi jogui to musidɓe eyyi ko ni kam woni nomin goniri so tawi noon
ka jango a wawi tan kadi na jogto fof a itta ɗum a totta kadi ne e yaadu wawa wonde jarama no fi Allah sene dole jabtade den namde Ceerno e bandiraɓe no ɗum ndi nden toande fonnumo gardata hen tigi hande o noon no mbiruɗen ni studio ne ɓuuɓi no feewi kono noon wuuli tigi garten eɗen dade cettude ciriɗi ɗi ganduɗa taw ko amin beltoro nde wonde aɗa jogui hen façon kawniɗo so tawi aɗa jangga hen saaha a wayrat tan ko ɓinguel Madina Gounass a wayrat tan kadi ko ɓinguel dental ngal tan min jantiroyma e ɓengueji goɗɗi taw foof kadi koye nder leƴƴande wotere ummade mo yaya tan paye aya tawa changement waɗi ɓoyata mbatta tabargol ngal karallagal Ceerno mi famani ono ɗum arde ma caggal min barkinori misto ha para min garte ɗeɗon nami bisimilla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدا للباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم وعلي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميص قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميص قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصا قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا
واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسي قد شغفا حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما ذا بشر هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. أحسن الله عاقبتنا وأعطانا ما يكفينا. أدام الله انتفاءنا بالقرآن العظيم. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله يا الله سيلين دولي كشان ابن مشارن خالد لو سؤال ركي مدوم توري كهاني كتشي نبيرودين كلا أولا كو لكني دو الله نفي بابا خالد جينا دو من يرمي الله ونما كورو ساها يتيام كو بفرده كو كيكيد رميني تنورو ساها yomni no feewi ceerno ibn ɗum ɗo ko karalagal manggal waɗirde ni ko dokke Allah weɓani sabu weɓani ɗum jiiɗen ɗum jogade ɗiɗo baruji kono kadi rentinde ɗum taw kay saaha goto yo Allah sellin doole janggo ɗum ɗo hol karalagal ngal jogui hol cuusal ngal jogui hol mbawka ɗum kam yalti e ko gollata ko wiyata ko oɗo ko bawɗo alhamdulillahi rabbil alamin kono hunde fof no joguino ɗum arde ma ceerno ibnu umar ɗum ɗo ko kawis kawaniɗo no feewi iyo ko adi fof taw mbeɗa haala ko yettude Allah tabaraka wa taala kono ko yettude ceerno men kono ko yettude baaba men ceerno Khalidou Lo falillahi alhamdu ko yettudemo no feewi nde tawno heewi jibinɓe ɓiɓɓe mumen mbi koko gandi hen wadde noon kanko nde o jibin ɓesmu makko nde o ittu fof o waɗi alqur'anil karim wonko ganduɗon hen wona debbo wona gorko wadde noon ɗum ko yettandemo Allah kanko ceerno Khalidou Lo so tawi min keeɓi ɗum ɗo ko sababude makko so tawi min mbawi darade nokku kala min janga qur'anil karim min kulata hen min payata hen ko sababude makko wadde noon eɗen duwonomo to wonto yo Allah tabaraka wa taala hesɗitinamo yurmede mum bijayi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗo ko jiiɗa wona haydara fof koye dowuji tan fof ko dowuji nde tawno enen ala ko mbawɗen fof ko Allah tabaraka wa taala e seremɓe men e baba men ɗum ɗon wadde ko dañƴen hen e baruji fof ko sababude mabɓe eɗen janga qur'anil karim eɗen ñemtina sa woni ñemtinowo haqqille ma ne semori tan ko ƴettuɗa fota wawi wadde sabu hay soko bar cersiraji an jimmi waɗandema mbeɗa wawi waɗandema ɗum ko yettere Allah ɗum ko yettere Allah machallah eyyi ɗum noon wadde ko hunde kala ko yidde tan so woni a woni jiɗɗo tan
a andata hen so tawi a yiiɗi wadde bar tan a waɗat so yiiɗi wadde bar tan a waɗat wayno amin ni joguiti tan maɗo ko on mbawruji ɗi mbadda répété ha ɗum naate hoore kiɗin tan mbawɗa dekkete min pamano kam kala machallah ɗum ɗo ko dokkal yo Allah silindore kono ma taw wonmo jiruɗa ɗum tan welma tan mbiɗa mi waya ni baruji safalɓe ɗi so Allah mi meeɗa yi ɗum e rendo meɗen joguiɗo no kutortoɗa ni fannu goto kutorɗa hen fodde baruji tati nayyi ɗum ɗon ko mbadi hesiri e nder waqtuji ɗi no jogui kadi no aɗa waɗa hen carno ɗum ko ɗum golle moɗe woni baruji ɗi yo Allah sillindore baru safalɓe nani hen tigui baruji arabeɓe nani hen kono min ɓuuri weldemi ko bar safar min baruji arabeɓe ɗe hayso ani beeli de kono baruji safalɓe ɗi ɓuurani kam sabu so tawi mi nani tan aɓe jangga ceerno mi anda no mbayami ni ceerno billahi ene welami tigi ɗum tagui min nene ƴettumi oɗo bar mbammomi répété ha mbawmomi jiiɗo foof gongoni safar jangguini kam min eyyi sahal min goni kankos wiye turaɗo eyyi hay pula wawa yo kono kam wona on ƴettum bar mum ƴettum bar ko wawi goɗɗo nan toon safar goɗɗo eyyi on ƴettum bar mum kadi ƴettum ñembude han kadi no woyni jogui kadi goɗɗo nan toon ne wiye nas wona kadi so wannima bar mum kadi ko on cikkata kadi ko noon tan fof ko ñemtinde tan e yidde vidéo ji ma ne cerkilo no feewi kadi ka neɗo keptinade on fawnuɗo e vidéo ji ma kadi yaltude won heewɓe ganduɗa onno fof to o heewi ɓe pawat sonneɗe ɓe defta hen sa rena kikkita ko ɗum kono noon nde yaha ƴeewa tigui tigui wonande ganduɗo fof mandu ɗum ɗo vraiment ko ɗum golle ya jurde hen balɗe no feewi ceerno mataw goram sinno ko saago hojomaji ɗi tawɗi pooɗo seeɗa koye waktuji sepet gonɗen ko adi konngol mbayni ko walla komin namdake taw aɗa yenno yettinde ɗum e julɓe ɓe beltoro e ɗum ko e oɗo saaha gonka tande nde cakkitimi nande e makko Arya Madina hayso ko minute goto min beltoro ɗum Arya Madina jehen Madina Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina Arya Madina jehen Madina Ceerno Mamadou Saydou Balewi wallahi Arya Madina jehen Madina Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina Arya Madina jen Madina Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina wallahi sanan go welma sakanonde perɗa ma andu webbani hono Madina Arya Madina jeyen jehen Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina wallahi alhamdulillah dono dañama nde ceerno ronta wuro Madina wallahi Arya Madina jeyen jehen Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina daga ton worɓe noda e rewɓe jaafa illa ko suuɗa to nder Madina Arya Madina jen Madina Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina wallahi tan worɓe noda ay rewɓe jaafa illa ko suuɗa to nder Madina Arya Madina wallahi jen Madina Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina wallahi alhamdulillah dono dañama de ceerno ronta wuro Madina Arya Madina Madina Ceerno Mamadou Saydou Balewi Madina mawɗi nde yimre ko jogu ɓe mbi ko jogu waɗi cey machallah yimre makko o fosi yo Allah sellindore kono kadi Allah ne jogui hen mbaade heeride
ñenen den jimdande conférence benno do ceerno ko iwe yam ko e ko naate yam ko no hulɓini ceerno yo Allah junnu balɗe ɗe mojina battande to yiɗa heede to Allah yettino ɗon en beltima no feewi noddede note wona ko weeɓi yo Allah sellindole ɗum kadi ko bandiraɗo kewɗo niide gollal ngal mbaɗo hen golle baɗɗe fayida aɗa jogui hen projet ji mawɗi ma en gartoy ko ɓuuri yaaji inchallahu taala ɓeydade yaccinde ɗum kono so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde ceerno Ibnu Umar Lo beele aɗa woodi tan ko toon to gardiɗo gollal ngal walla ala kala ɗo heeɓi tan ne wawi heɓrude nde wonde yimɓe ɓe fof paami conférence uji ɗi mbatton ni paami kadi yaadu mundu holɗo neɗɗo rewata ha yetto to tawi a yiiɗi jokkodirde amen kala mo mbawɗa hebde amen ene wawi holludema goɗɗo ha jettoɗa to jiɗɗa yettade amen ɗo eyyi min hooram mbeɗa so tawi a yiiɗi hebde amen nan ɗon numéro uji ne goodi fof ne woodi so tawi a noddi tan a heɓat ko yen numéro aji ɗi ganduɗa so jomumen cohliɗe numéro men ko 71 157 77 57 171 71 157 77 57 so tawi a waɗi oɗon numéro tan a heɓaten inchallahu taala kala to mbawɗa yidde jokkodirde e men mamin gar min notama ɗon inchallahu taala mo Mauritanie o beele ne batti ɗon seeɗa Mauritanie o caggal indicatif 00222 43 79 35 25 konngol mbayni ko ceerno Ibnu Umar inchallahu taala wonko min namdaki noon sabu majjere gati ay namdade jeeya koye gandal ene woodi bisimilla ko min namdaki ko ganduɗa ɗum ɗo aɗa foti yettinde ɗum rendo ngo ɓen hettiyankoɓe yewtere made ha rasulillah konngol mbayni ko inchallahu taala ko noon tan ɗum noon ko bandiraɓe foof beltante kadi ko hettotoɓe beltante saabu ko kamɓe dokki en force jooɗade ɗo yo wadde eɗen beltanoɓe ɓe ganduɗa ko heeɗiɓe guila émission fuɗɗi ha to yettiɗo henne ko beltanaɓe bandiraɓe kala ko noon kadi beltanorteɗen gunasnaɓe kala e ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala yo junno gurdam ɗam saabu ko nafoore e wonande windere nde kala ɗum noon wadde min beltima ceerno Sirajuddin ɗo ala ko yimɓe amin kala so wona min beltima amin ñaago Allah kadi hettotoɓe radio go ɓen nde Allah tabaraka wa taala rokkataɓe sembe rokkaɓe cellal e wawde heɗade rokkaɓe coftal kadi e wawde heɗade saabu heɗade madhu nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko ɓuural mawgal woni hen rokkuma cellal rokkuma baraji rokkuma foof ɗum noon wadde ha joni ko wiide tan bandiraɓeɓe yo tinno ala ko mbiyetenɓe so wona yooɓe jaaɓe jokko e scène min YouTube o sonmo hubbur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa windi tan ma yi ɗum ɓe hon mbaɗa toon abonné hay hanke goppiti son keso pul inchallahu taala mo ganduɗa ko kañum yirloto e aduna e oɗo saaha ko noon mi salmini fof mi juurima foof jarama no feewi ceerno Ibnu Umar mo ceerno Khalid yo Allah sellindole kay woni mo bismiɗen hannde yewtere madha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa waɗi hen ko waɗi fayida to karallagal ngal ko ceerno Abdoullahi Ndiaye ga e sido mo ɓuure kono as yadude mum e tare lomtade ɓen yaadiɓe ko woni ceerno Cheikh Omar Niass ceerno Bassirou Diaw kamɓe kala e kuubalɓe ganduɗa eɗen gowi yadude mabɓe ɗo ɓe goni kala e kisal duumigal yoɓe duumay ɗum ceerno Ibnu Umar mi beltima no feewi yo Allah sellin doole uddata jonde nde noon ko dande maɗe settude serinde ɗo natirɗa fof bisimilla ba ceerno Ndiaye kettoɗen ceerno Ibnu bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh hettiyankoɓe am tedduɓe min mbaynori moon ɗo uddata jonde men noon ko ceerno Ibnu Umar bisimilla soko qur'ana mum soko yo ya ceerno kay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر
قبل أن تنفض كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. شنو من جبي يا الله سيلين دول جارو سراجا tiyan ko be tedduɓe koni woni sifaka e mbaadi yewtere men hannde bekken bandiraɓe aadi altine paaɗo inchallah jammalle kisal dumingal kabruji fulɓe fm ya taw ko jamɓe kaɓate assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nabi o amini burnaɗo sere jaroɓe donki hunnoyde ɓure ma walla